ala ko buri jaasude ko buri fofude ko buri lo'ude ko buri wonde foylemma woni foññe wonti bakke hewtiti neddo rondido ko wiyete espoir hanki on jentike Mamadou Sellou Dalen ko haali kon bernde makko no laƴi o holli o wondema ko holori kon il faut se mobiliser, il faut être mobilisé. Et maintenant ala ko men hala si wona ko woni men musude kon gonga marisal on ko hondum fulbe futa ben fempani be suti ila ndi wi'a Guinée ko pullo wona habede be faminde berena jokke toriki Allah baytum kon jaasube ko lowbe yalla wurtube do mum be paakina on hara wana ko Alpha Condé wadi ko be meƴƴa yite pullo futa ha o sofide ha mo be accita kala ko jokki mi wi mo be accita kala ko jokki ƴetta ala tino ndirebe fiyo gonga nyibu on sikka avec ça lagine va changer mais Allah on do hala kum colonel Mamadi Doumbouya on ko yoto lay madi ko peti onni o la ilaha ula wa la ilaha ula wala hay nokku o ala hay enokku en yi juma mo ari o dabbi julugol bambeto ndarugol ene ko mi woni wadde kon no weltora mais yi mi andine on ala dole Mamadi Doumbouya mo yeton ko jommini do dadi fuso ala ay no mo subike jasere o subike fofere e won gol naaluma menen do meden ka karif min to fusmi wata mod sori hunde wata men wi ko pullo na habede lagine de 58 ans aujourd'hui ala ko buri habude yotti lansana konte kono gonga mabbe non amenen jodo yore amen tuwata pimen ala ko bonni hakkille pullo futa wembi mo waylimo watti mo kulli jaasudo hewtiti laamu lansana konte jode dan don be ndarde tawbe yurnito mimi halni on ene ko honno hadirte mo ya accumi watta cellu taw jento demo cellu tigino andi dum non c'est déjà préparé comment lui ex-lire pottinamo araw tawda ka élection jide on doit écouter Mamadou Sellou Dalen ko no haali nappi militant bakke yolma wala Mamadou Sellou ela jangen do ko buri kon acce jangen ko woli kon ko ne janga ay sen jentinari wa Mamadou Sellou Dalen inni hanking ka siège makko ka mobi militant makko e cadre be parti be mobi nous n'accepterons pas que des gens s'enferment à Conakry dans une chambre pour décider à la place du peuple. Mamadou Sellou Woli. Nous n'accepterons pas que des gens s'enferment à Conakry dans une chambre pour décider à la place du peuple. Kohombe non, Mamadi Doumbouya, Idi Amin, Amara Kamara, benje do be hollu non do ko be faala jettude lagine an notage people on suko goddo be nawlamo ta ko kambe be subi on awan lagine ko denyande sofidete dum wattata lagine andi takke ko fotana do lamo to mandi wona lady ndi alalamo lagine do mo lamo to do hande kadi ko majorité subotomo wona hinkoyi himbe hudabe jodo to décide à la place des peuples. Sellou Woli kono nongo holori hay hunde holora sina yaltingo suka bembe ware nous n'accepterons pas que des gens s'enferment à Conakry dans une chambre pour décider à la place des peuples. Tiens Suleiman Fadela minute noditayo minute
awa joni rewte don kene so gayni mi nodda yo Nous n'accepterons pas des choses qui ne sont pas acceptées ailleurs. En France, le peuple français a élu Macron à 39 ans. La France n'a pas eu besoin de faire une loi pour exclure les vieux. Fombo Holidon, Mamadou Sellou Dalen Diallo. Aux États-Unis, ils sont élus Joe Biden, qui a plus de 77 ans. Ils n'ont pas eu besoin d'une loi pour exclure les jeunes. Mamadou Sellou, Wolidon Hanking, voir nos dikadifa la do gentoto. Ou ceux qui sont jeunes et qui veulent se lancer en politique, c'est votre droit d'aller vers le peuple et battre la campagne en disant votez pour moi parce que je suis jeune. Si le peuple vous élit, tant mieux, mais nous n'accepterons pas que des Guinéens décident d'exclure d'autres Guinéens sur des critères sélectifs. Mamadou Sellou Wowli. Mamadou Sellou. Mais nous n'accepterons pas que des Guinéens décident d'exclure d'autres Guinéens sur des critères sélectifs. Il appartient au seul peuple de Guinée de choisir ses dirigeants. Amadi Doumbouya s'engage à organiser des élections libres et transparentes. Il sera ainsi le véritable père de la démocratie dans notre pays. Machukungalla fofukulokun jasukun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad miftahur rahma wa babul ijaba wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya an Allah ya an joma meden haldi wadi sariya vota referendum leydi wetendi Guinée no halda fotta ko windi ton ko kala mo majorité on subi e élection ko laamoto joni non ila 58 addido dum ala wadde mojjereji adna fo meden fadi e joni non no wodi fofube ka fulbe jaasube loube foyle mabe e hore kado jamfa e hore ndedo fenande ko votana don ala lamade be yelade buttu be torade ma buttu ya buttinambe leydi mabbe ndin haysi goddo jattu laamu wujju laamu ele wona dum halda fotta hibe torade ma buttu Allah wata jabi buttu Allah wata wadu fanni wona kartal woni lamminde ya an joma Allah dawmen buttu torki Allah si tawi jamfa artisi fa feddu ka kallagine do mi torki Allah Allah naadu guerre civil Allah naadu warindiro Allah yo Guinée yo warindir Allah yo kala jaasudo fofudo yo kural wonu sab makko yo Allah halku jaasube be fop fofube be fo yo Allah bonnu fi ngurda mabbe da ya an joma be wonbe torade butte hore jamfa e hore toñi e hore fenande hulangol tun jawko mabbe Allah fawbe guerre Allah wurtu bandi aratabe ka mabbe hirsa be ngure mabbe ne fop sunna galle mabbe de lancha magazine ji mabbe de be yimbe jaasube fofube sutibe lagine yari duubi sappo do hore fenande hebbibe kadi jabay fenande den ibe toruma Allah buttinamme be torade makadi yo abuttinambe haysi goddo jamfike ko halda fotta sariya fo fi buttu Allah dawbe buttu kaberde mabbe dabo Allah beydu kulol Allah beydu jas Allah beydu fofare kala jamfido do lagine hande kadi election wata Allah butti ono wombe yelade buttube fo yo Allah halko on pop mon wombe yelade buttu toro utte hore defenande e hore jamfa yo Allah bonnu ngurna mon on pop mon yo Allah halko bi fattu en yo bi jaasu koy yo Allah yebu ngurna mon kala no wonambe wonde ma ya an Allah ya an joma si goddo jamfike uttata Allah okorbe fere no be dartora Allah jonnu moy no be dartora Allah folimbe beedo bambobe penale e yimbe fenade e yimbe jododube fenobe e mo'inobe komploje jamfaaji Allah wallu ben
faalaɓe daranade ɗum tona ɗum tonta ɗum e ndi leydi tawa ko démocratie on tawa ko kala suɓaɗo laamoto tawa goto haɓetake ɗo fi ko pullo fi ko soso fi ko maninka fi ko forestier yo allah wallu ɓen yimɓe wonɓe prêt immanagol nde ɗo hunde tonga tonta hirsaka mayata ɗon suɓaɗo wo wondema ko laamoto ko ɗum winda si tawi wona ɗum kadi yo sange awa winde wawuɗo janfa wo laamoto ɓurɗo doole wo laamoto aray ɗum allahumma salli ala sayyidina sallim teddugal mon noon afrique de l'ouest neɓata hara mo wala pinka laamotako lagine holli coup d'état mali waɗi wakasalika burkina aroyayi duuɓi no arde ɗo wona kartal lamminta ko jogiiɓe pinka o onon noon jaasuɓe fofuɓe yeliɓe ɓuttu tallaw ko ɓuttu yimɓe jaasuɓe tore allah nunɗal tore allah peewal tore allah nunɗal tore allah peewal yimɓe si nundi yimɓe si feewi haaju maɓɓe moƴƴayi kono ɓuttu e hoore penale tallaw ko ɓuttu yimɓe lowɓe yimɓe jaasuɓe ɗon jooɗi ɗon ndaara vidéo an on iɗon loyi ɓeɗe koye mon no laƴita ɗo yiɗi ɓuttu e hoore fenade yallah ɗaw on ɓuttu allah ɓebbin deedi mon kulol yo jaasuɓe yo yin koye foylemma salmini on kala ka tolo ɗon. Je propose une siège des représentants au Parlement guinéen pour chaque commune ou sous-préfecture du Fouta Djallon. C'est ma vision et mon objectif. Mokhtar Bantingel kanyum ko pita. On jarama kakaraji ɗi fo salminama kala ka tolo ɗon. Immoɗen walle miskin on Mamad Sellou. Miskin. Politique miskin. Imme on yi laawol ngol holli on ngol lumbinoy taw note Modi Sori Bari kakara leñol iwdi almami Fouta jokke laawol makko ha selludal e banto ko ɗum woni projet Modi Sori Bari wona no sikkirɗon noon yo jaasu koy yo foofu koy ha ko arnak ha ko janfa Modi Sori yata dennabo Modi Sori no warrini Modi Sori no wattirini Modi Sori yaari ɗo Modi Sori ardi ɗo waale mayon yo jaasuɓe yo foofuɓe